Assalamu aleykum, jamaatul muslimin. Haray on salminaama, on weltanaama, on weltoraama. Hannde kadi en hewti ka Guinée Live ɗo. Hannde kadi miɗo addani on maanam ko feƴƴi. Ɓay huunde ko waɗe si, ko si feƴƴi, ko siforte ko ɓay feƴƴi. Ko si waɗi noon si wowle. Hannde ko honɗum mi sifanto on ɗo? Mi yi'ii ɗo ko ŋalɗinimmi. Woodiino ceernoojo mawɗo, hooloraaɗo, hooliiɗo Allah ko gooto. Woodi suka gorko mo jogii sonnaajo, tawi sonnaajo makko on alaa janngude Qur'aan. O inni sonnaajo makko on, maa o ɗaɓɓana mo ko janna mo. Ɓe yahi ɓe yiidi on karamokoojo fii yo ar wallitoo debbo on no faamira Qur'aan. Ɓe ari ɓe janngi, o watti mo jannude, o watti mo jannude. Ñannde goo karamoko en hewti no jannude mo, ɓe yalti. Ɓe fof ɓe acci ɗon karamoko en. Hiɓe wallinnoo mbuuɗi, ɗin mbuuɗi wiiri ɗon haa ɗi hewti takko karamokoojo en. 30 000. Karamoko en ƴetti, woodi ko waɗi. Karamoko en hucciti laawol ngol yahi. Woni ɗon lewru, ɓay debbo nde arti, lanndi moodi mum 30 000 makko on, si ko kanko jogii ɗi. Moodi makko en kañum yi'aali. Ɓe inni, "Ayle hannde on ɗo, ko karamoko tun. E onon, moodi an e kun boobo hun ɗo, kun ɗo le waawata ƴettude ɗin mbuuɗi." Awa karamoko en wujji. Debbo on moni, tawi waawataa, alaa ko faalaa ka waɗde. Moodi makko inni mo waɗu doy, o inni o waɗataa doy. Ko maa o wirta karamokoojo on, parce que jaka ko nii ɓe woni waɗde. Ehe, satti ɗon haa woni kadi haa debbo on innoyi jooni, awa, yo karamoko en ar. Karamoko en ari, ɓe jooɗii. Debbo on ko monani karamokoojo on kon tun o inni, "Hey." Ɓay karamokoojo on inni, "Addu deftere nden darten." Wo min alaa ko min darta ɗo. Min nguyru jannataa la. Sulumeere jannataa la. Karamoko on inni, "Ko honɗum woni sabu ɗum?" O inni, "30 000 on ɗo, ko an onon ƴetti ɗi, ɗi majjii ɗo, wonaa min, wonaa moodi an, wonaa ɓiɗɗo an on." E karamoko ɓanti, uggini, wulli. O inni, "Wota wullu de. Si o wulli ɗo tun, wonaa ko sikkuɗon kon. Sabu ɗo ko ɓay o heɓi chance sah. Mi wowlaali kawte ɗen fof. Ko hakku, ko moodi an non haɗi mi wowla." O wirtaaka heno wulla. Debbo on inni kori, salli on tuma karamoko inni, "Hey." Addi deftere nden. O inni, "Hino deftere nden, hay mi okki on nde sah." Ko oya jonni mo deftere nden ɗon, o udditi deftere nden, tawi cortewol ko wonno jannude debbo on ɗon, ko ɗon o waɗi mbuuɗi ɗin. Wo wonaa ko wiiɗaa ko mi gujjo, ko mi woni wullude. Koko tawi hannde hitaande timmi, mi anndi ko mi wallinno deftere nden ɗon ɗon, ko ɗon a memitaali. Jooni non, si tawno hiɗa janngude, a yi'ayno mbuuɗi ɗin, parce que ko deftere ɗi woni. Ko ɗum mi anndi hannde, hiɗa jogii le guluuje waawɓe no waaɗa, hara deftere no ɗon, ɗum no waɗiraa ka bibliothèque ko labiniree. Awa piiji ɗin, kenenti a yi'ay nannda e goonga, kono memataa wonaa ɗum won ton. Awa ɗum ko waaju goono, musiɓɓe julɓe. Haray ko ka Guinée Live wonɗen e ndaarde muraadu ndun. Ñannde o ñannde, onon e Moodi Habiibu, insha Allahu, ko haa yooto, si Allah jaɓi. Ciao!